waftu aɗa wayno waftude Amadou a yalti aboto jooɗo bisimilla a memi ndiyam de hande korka no wulde am mba tampan tan non tampani tan moƴƴi oto anda an sinno hoorande neɗɗo dawi a hooranata kam mbaɗa wawi ko ɓuuri ɗum horan neɗɗo ɗum est ce que dagaki boom est ce que dagaki dagaki ko tan noon no dagui boom mi fuɗɗo gila hande te an joni subaka law waɗa lemsi par ce que min komi poɗɗo ɗanade il faut ko usta gulali ma ɗi ko binta ko an walla ko binta ala ko binta min mi haalata binta kay heewi haal so fini wendo ko ustan ɗuma o usat kay o usat ɗum nattat kay o gal nde yimɓe mbawa waddude korka e haala hewko ko seeɗa fiyede 2 pieds mboɗo 2 pieds Kawama Fatim, mbaɗa totom dépense mbaɗi a marché. binta nangi ad jeere noon a yawt ummat lelɗa tan an ceerno mon pourquoi an salade sa fina a ittata dépasse ala ko an ganen wadde dérange amadou sam fini mbaɗo wiyama na dépasse so haali jammom tan dérangement waɗat te mi yiiɗa ɗum ɗon ɗum kay wawi joni mawɗo ɗum pettir jaam nda temen nayyi neni to jendi jaaha jeere def ko belɗa noon min kam kala ko ari fof mbaɗa yiiɗi Hande kay mbaɗa wawi wadde mboroke. mborohe de kala ne borkuɗa ɗo e borka e ma an ɗi sigi tan an a joguirata hakkille an meeɗa hayguere hay seeɗa an yimɓe koorde worɓe ma koorde mbiyeɗa ya def ko belɗa a suɓaki sauce a suɓaki tuufe a suɓaki gueɗo mbiya ɓoloke sawa bolki ɗon bolka e ma kala ne defɗa ɗo boro fima ha bone naata e ma he ya waɗoy ko wi ko Kawama aɗa no mbaɗi hersuma. woto hen sam he sukko an wona wima woppu amadou so haali kaala ko kalta Aɗa ko jinmi haalandemo dépense o tokkirani ko an tokkirte dépense o te ko an foti haalde ko defre ko defa. he kollama dak kanko toti kam min haalata joni ceerno moɗi mbiɗa wawi ñamde maaro rane wat ko suule bogaji walla mi wawa a ñamat ɗum he defoy ɗum ɗon Ceerno mon min mbalani. he haajuma yo bon hen maaro danejo mbiɗa e holɗum suule bogaji e suule bogaji liɗɗi moƴƴi noon gasi yaab yimɓe koora hakkiki rattata mborohe e ley ñaw Moƴƴi. ɗo ñawɗo ala ɗo wayi o wala hawlamani ñankata o sino tan o meeɗi jibino wiyamo jogui rafi mere omo ɓurti mborohe kam mbaɗa faada ha pawtoɗa ha fawtoɗo pala tew namnaki ko woni ko hawjude way yimɓe no koora ƴewtineɗa ƴeew ko ndefɗa wi tan woppu somi defa maaro walla mi defa tew way mboro ɗum de sa tottiri département wi defanam kaƴa ɗum ɓurti pourquoi ani an aɗa wiyamo def ko beeleɗa pourquoi mi ƴewana nda hakkille makko no timmi tan mi ɓetanno hakkille makko tan way mbaɗa andi o hakkille o timmani hakkille makko timmani so Allah jaɓi ma ñam boom ñankata ma astafurlah maaro maaro ande huuɗi aɗa wi ñankata kam puuji dañi sa ko tolniɗa ha joni koye settude luƴumaji tolnina Ayi de mbaɗa mbaɗa dañi liɗɗi moƴƴi de mi dañani moƴƴi de way mi dañi tas. ko mbatta tas ha binde sa defiɗo tas mi tasma ha bone naata e ma nde ummotoɗa ɗo mi haalni mbimami ko maaro liɗɗi ranewo waɗa suul waɗa bagaji waɗa liɗɗi moƴƴi gara mbiya e mi dañi tas pourquoi aɗa sooda tas Ɗum dañi. ha Ɗum dañi. ay an ka haaside noon gila naane tan gorko ma wima ko jiɗmi ko watte gila nden chansoɗa yeeso gontoɗa neɗɗo goɗɗo Amadou aɗa andi haalandemo gonga ko yoni. min aɗa wawi haalandemi gonga Min tigui haalantama gonga. ha Eyi. haalandam gonga min Min. eyyi Ay ko ndiroɗa farwo min aɗa ɗanata yam de. mi fiyata ha bone naata e ma Acaf mema. mi fiyata hay ngabba to Mi debbo way mi haydara wawna. Allah ay ana yawa kimi min yeeyi kanko ceerno modi yeeyi kanko ana yawa kimi anani somi teftima mbiɗa e fiidemo ɗo ha mi urmano uno o guertimi kono watta Min ɗum hulani. anda min ɓurɓa rewde ana rewani sa An gona ko jangguji an anda hoore ma. tawami ɗo An ya won gorko tan aɗa lijji tan ko rewɓe ndefat. Gorko yo jooɗo jonde gorko. Oma lawam ɗo de min hulanimi respect rek tottumami respect noon sa waɗi dépense mi holluma min woni holi on. mandu a bonani nede a bonkinto min gorko ma yawakimi kono so tawi kam ɗo mandu fof ko goto eyyi voilà an konanno ko ɓiɗa suɓɓude suɓɓaka ha joni ko régle probléme o eyyi binta o yawata komi ko binta waɗi sa yi mi fiyanimo parannomi ko ha gara ala oɗo fi mi fiyanmo ala mi fiyanmo ko waɗi
pourquoi binde kalne ɗum ɗo yo def maaroye liɗɗi wat ko liɗɗi moƴƴi binde ya soodo yaay boy yaay boy so Hey. mam haalde ma min haaldata e makko ala amadou allah no seeɗi fiyat binde ala hoto fiima amadou fiyat ɗo ala amadou ko taade feejol pourquoi suuma o wiya yo def maaroye liɗɗi moƴƴi o def maaroye yaay boy eyyi joni min mam haalde makko mbiya fiyanmo ko taade feewo seeɗe moɗemi fiyatmo sa dekonimi fiima morma morma morole aɗa wawi kam fiidani amadou ha mayta eyyi loko amadou an gonɗa ko bonnanede han kono kumame gallam ko nen ɓurtade min ko doolam rokkimi merde mbima min ko ɗo rokkimi merdane doole ma min mbina merde merdane doole ma amadou merdane doole ma merde amadou mina wari kam a lori kam amadou ano yetta galle o hande min ɓurmawde fulaa fof amadou pourquoi tulmuɗa kam a mbina fiyata kam tan mbasa sulmudemi leydi kadi mbiya kam nangu yaltu galle o eyyi yafomi joni min amadou wari kam eyyi joni yafomi amadou négocié mbaɗanmi ɗo wona sababu de huldema an aɗa andi kam Fouta a majjani kam Fouta amadou Fouta guiɗe meeɗa kam yawde amadou désordre mbatta e galle o heewi sa haɓani pulo Foutata to wujjellede sa wujjallede a rewe ka a sellani merde ni tan miit walla mot walla mi nawtuma lakara min kay gueɗe culmuɗa kam mbimi ko woni mbaɗaɗo maslahata cikka kam kullom désormais sa dilliɗo amadou mi fiima merde salopard wi eyyi merde a yafimami joni a waɗi kam a yafima mbiɗo a yaftu